والثقة بك ظهرنا واعتقادنا اللهم اجعل تقواك ثباتنا والثقة بك ظهرنا واعتقادنا اللهم اجعل تقواك ثباتنا والثقة بك ظهرنا واعتقادنا اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه هدية واصلة متصلة مقبولة منا إلى روح سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه هدية واصلة متصلة مقبولة منا إلى روح سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. e sembe duumiɗo eɗen ñaagi Allah yo Allah ɓoynumo ɗo o ɓooya naftude dental ngal kadi ɓooya naftorade mo bijahi rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam. e en calmini julɓe fof e ko ɗaɓɓiriɗen noon yen jewtu ko mataw ko eɗen mbaɗa hen tan fodde gandal men e fodde kattanɗe men e fodde bawɗe meɗen kadi ko joni joni mbi kabareɗen masala o ɗum noon ceerno Mouhammad Saïd radiallahu taala anhu kanko kam eɗen gandi ko alqur'an yamshi ala al ard Allah waɗimo ko alqur'ana jahowo e dow leydi alhaali makko fof nder makko fof cuuɗini makko fof boowal makko fof alhaali makko fof ko alqur'an to banggal makko to alqur'an e to banggal makko e jannginoɓe alqur'an e to banggal makko to janngoɓe alqur'an e to banggal makko ediɗo alqur'an kanko ceerno Mouhammad Saïd radiallahu taala anhu o ala haaju e nguurdam makko e diine he so wona alqur'ana wona ko ardi e gueɗe makko fof ceerno noon ewni dental ngal o wiiɓe nawe ɓesnguuji mon to ceerno Mouhamadoul Bachir kono kala nawowo yo waddi heen nguura ɓiyum duɗal ngal wona jelatengal o ewnima ɓesngu dental ngal fof yoɓe naw toon ɓiɓɓe maɓɓe o janngina kono kala nawowo yo waddi heen nguura ɓiyum wadde en paami internat ji jahooji ɗo ɗi fof ceerno Mouhammad Saïd radiallahu taala anhu kanko adi uddidde wadde juɓɓudi duɗal internat ngal ɗon duɗal alhamdulillahi rabbil alamin e ceerno Mouhamadou Siraji Bayla wonko andi heen ceerno Mouhamadoul Bachir so jannginima alqur'ana hay sa renani alqur'ana kam ko famɗi kam aɗa ronta e makko Allah kam rokkata kam rontude yoode junngo e makko hay sa renani alqur'ana ndewno ko bawɗo bindi ko bawɗo janngide bindol sa janngi e makko tan hay so tawi qur'ana ma heewani Allah rokkete kam rontude e makko bindol asalamtullah alhamdulillahi rabbil alamin en paami o udditi duɗal internat to Madina Gounass kanko ceerno Mouhammad Saïd radiallahu taala anhu o udditi ɗo e Dakar kadi duɗal internat fodde duuɓi 14 1960 ha 1974 kanko ceerno Mouhamadoul Bachir omo janngina alqur'ana ko nden o rutte e joom makko duɗe keddiɗe ene ngoodi goɗɗe ɗe o feŋi kono ngalɗo kam jeleyri rawani heen to banggal alhaali neɗɗo jannginanteeɗo no toppitorto haa ɓiyum jannga waawa kanko ceerno o haali ɗon o janngini ɗon o wi neɗɗo hoto ƴeftu ɓiyum tan nawa to ceerno yejjita koto neɗɗo ƴeftu ɓiyum to ceerno jannginoowo tan yejjita ɓiɗɗo o wiya ko ƴiye muɗum namdimi heen no yimɓe ɓe kaalirta ni o wi ala lebbi nayi lebbi tati fof a ruttoto njahaa to ceerno o naamdoɗaamo jangde ɓiɗɗo o no wayi so tawi jangde nde ene yaha njetta Allah naanna junngo ma e ndar poos ma wooda ko njaltinɗa totta ceerno o kolla ɗum weltare ma
o wi so tawi Allah waɗi noon a tawi Allah wa ngal yahani namɗa ceerno o beele ko e suko o woni walla so tawi ko e suko o ñaagoɗa ceerno o yo ɓeydi himme mum e suko o ha ceerno o anda suko gaddaɗo ɗo o ko addiraɗo ko ɗum ene joga haaju ɓe ene darani mahde galleji babiraɓe mumen ɓe ene dari ene darani gure mumen ɓe ene darani leyɗele mumen kanko o acci galle bam makko o acci ngesa bam makko o acci wuro makko o yehi o mahani diine o galle ɗum woni oɗo ceer mouhamadoul amin aji le e mon wiyamo ida bana cheikhun lil hardi hisnan banaytal hisna liddine l hanifi so tawi moni fofof ko jogani ko jogino ko mahani ɗum waɗani ɗum sangallo ha wawa hisde kanko seydil haji mouhammad ibni saïdin radiallahu taala anhu o mahani diino o sangallo o waɗi ɗum balko mirni o waɗi mir mo ganduɗa ko auteur towɗo hankadi bonnoji corata nde wonne nde o ari nde o tawi diine o na woni tumaranke no cheikhna alhaji oumarul fouti wini li kulli qatilin naihatun yanuhnahu wa laysa ala dinil muhaymini naihu o tawi kala mayɗo ene jogui goyowo kono diine o ala goyonowo ɗum galleji fof no mbaɗa sangalloji e ndena diine o galle mum acca ɓotina corana bonna guirjina bonna nayna bonna o ari kanko o dari e cagatagal makko o dardi e sagataɓe ɓe dari ɓe mbaɗani diine o hisnu mo gandanɗa ko bonnoji natata hen nden darde seydil haji mouhammad saïd radiallahu taala anhu o dari o dardino ko e sagataɓe wona mayɓe mawɓe nayeɓe alhamdulillahi rabbil alamina e on saaha o dari o woni kadi gardien kadi damal diine ɗo o dari kala ñande memɗa diine ko ñande hen gandata jambaragal ceerno aɗa wawi memde guesa makko aɗa wawi memde ɓesgu makko aɗa wawi memde galle makko fofof cikka ko noon kono kala ñande nam memɗa diine ko ñande hen gandata jamaragal makko ngal ɗon jamaragal o wanno ngal ko e cagatagal wadde enen sagataɓe duttoɗen caggal ƴeewen enenne holko darani ɗen holko mbaɗan ɗen on diine o dari o ƴetti deftere Allah subhanahu wa taala saaha nde tubakoɓe ngari on saaha ko colonial en goni ɗo en keɓani hay indépendant tubakoɓe dari ena kaɓo deftere Allah nde o dari kankone omo haɓane deftere Allah nde ɓe ngari ɓe gaddi constitution mabɓe ɓe mbaɗi ɗum impose yimɓeɓe kankone o addi constitution julɓe ɓe o waɗi ɗum impose yimɓe woni deftere alqur'ano ɗum woni constitution julɓe ɓe ɓe pellite darade eɓe kaɓo deftere Allah nde o fellite darade omo haɓano deftere Allah nde eɓe nanna yimɓe école fal force omo yaltina yimɓe école fal force e seede muɗum fodde tato ɓe gandumi ta ko yaltinaɓe école ko kanko yaltiniɓe ta ko goto e yaltinaɓe he kadi qissani kam haalni kam qissa o hen goto hande sa nani ko golli e l'islam ta ko cheikh el hadji mouhammad ibn saïd radiallahu taala woni sababu ha o yalti école haala ɗum fof wawi yaltude e makko ta ko ɓen tato ko kanko yaltiniɓe école hen goto nan ɗo wonno ko on habrimi kadi ko systéme kanko seydina alhaji mouhammad ibn saïd radiallahu taala anhu ko on systéme o haɓotono kono jangde seydil haji mouhammad ibn saïd radiallahu taala anhu o haɓota ko jangde o madina gounas ko wiyete madinul ilmi ko kanko e ceerno ahmad baro ndiidi on nokku o wi dendagal ko ene jange ko ene nafta fof yo jange e on nokku wadde en gandi seydil haji mouhammad saïd radiallahu taala anhu o haɓota ko jangde o haɓotono ko yeheteno ko alhamdulillahi rabbil alamina kamɓe tubakoɓe ɓe noon haɓotonoɓe ɗum ɓe nde wonno kamɓe adunoɓe cikka ko kamɓe jeeyi ɗum ha hande eɓe jaggi ɗum e juuɗe mabɓe eɓe mbaɗira hen no ɓe beelira enen sagataɓe yonta ɓe noon so tawi en tinnaki ɓe komta en ɓe koda en ɓe guitta en ko jahannoɗen e dow muɗum ko en gartirat haqqillaji meɗen no fewi ko adi fof neɗɗo o yo andu holi kanko taw o anda holto ummi e holko nehira e holko jibina e dow muɗum neɗɗo so ma o anda hoore makko o anda ɗo fawata koyngal makko so tawi a anda hoore ma kala ko ar koko nawartama hande seydil haji mouhammad saïd radiallahu taala anhu ena ɓurno musde ɓe mbaɗi état mabɓe kanko e nder état mabɓe kanko ne o darni hen état nde o darni madina gounas nde ko sagataɓe kadi daari ballodirimo e ɗen golle ceerno men khalifa men ceerno ahmad tidiane ceerno mo jiiɗen hande o ɓeɗo e ceerno mouhamadoul mansour baro e waaɓe no mabɓe ni ɓeɗo e saaha ceerno kamɓe ko golle tan ɓe gandi o darni état makko moni foof wonɗo heedna ceerno men ceerno ahmad tidiane oɗo o yiyatano ko galle
ko waktu e jama e wasifa e gesa tan o henno ceerno Mouhamadoul Mansour Baro kala ko faatuno e golleji ceerno e maadi e geɗe fof kañum hettino hen ceerno Ousmane Thiam kala ko aranno e juuɗe laamu kañum hetti hen o darni état makko ha feewi omo golla diine kamɓe ɗum woni ko mettiɓe o darni état makko e nder état maɓɓe Seydi Hadji Mouhammad Saïd radiallahu taala anhu nde wonno o yaawi famde koɓe jahata ko wadde nde keɓɗen indépendant laamɗo garɗo proposition ngaji adduno e makko ni tawi ko adama kanko o darinoma ko adi on ne ena wona laamɗo kanko waɗi état makko ha état makko darima ñiiɓi e on état noon enen ko hen jibina ɗen ko hen nehe ɗen ko hen mawnuɗen mbadden gartiren hakkillaji men hen no feewi mbatten hakkillaji no feewi oɗo jeeyaɗo Allah mo ɗaldi en ƴeewat sifaji makko no wayni ko ɗum woni wonde almuudo ko ñemtindemo e ƴeewen holno ceerno wayi e diine he holno ceerno wayi e enɗam holno ceerno wayi e alqur'anu holno ceerno wayi ƴeewen enen sagataɓe seɗen mbayi noon sen mbayani noon ƴeewen ñembude mo jiiɗan o eɗen mbawi wiide Seydi Hadji Mouhammad Saïd radiallahu taala anhu en jiyanamo en nanat kono oɗo en jiimo en guurdi e makko en ƴeewino wayi wona rewde e makko no wiya Bahrou Seydi Ba ala ɗum ko désordre tan ala ko firti ko ya ƴeewno wayni guettaɗa ƴeewde e sifaji makko ɗi ƴeewa aɗa neha hen hoorema pewna hen hoorema sifaji ceerɗo ƴeew nasafa makko ƴeewto laaɓal makko tan ƴeewa zahir makko laaɓal ngal nde wonno nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam no hirjiniranno laaɓal nder ni ko noon hirjinira laaɓal boowal ƴeew kanko sifa makko sa yimo so yalti no wayi yodde e jondam e ko ɓorto no wayi labde e sifa makko to boowal makko tan ne nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam wi annadafatu min al iman joni ƴeewen enen comportement ji ɗi jogui ɗon ɗi est ce que ɗi nandi hen wadde jiinuji ceekiɗi wadde kabuji wadde pembiɗi pewani wadde ƴeewen ɗen gueɗe tan ƴewtoɗen kanko mo jiyeten ɗo tan taktoɗen ɗon koye meɗen ƴeewen ɗiɗon sifaji guetoɗen oppude ɗi ƴeewen enen koye meɗen eɗen janana no mbaɗen ni eko batten ko ɗen gueɗe wona ko yiiɗi seɗen jiiɗimo noon en guetoto wadde ko yiiɗi ko wona yidde tan eɗen ndewi makko eɗen gulla eɗen mbiya Bahrou Seydi Ba ala ɗum ala ko nafata ɗum kadi o sohlani ɗum e meɗen kadi gartiren haqqillaji men ne moƴƴi kadi diine o hande folklore heewi e makko no feewi hakkude gambri e jimri e ko hay goto anda neɗɗo fofo yo ƴeewɗo fawata koyngal mum anda ko yahata sa yi hande almuudo jangga ha gasna ara yowito e bileji wiya ko haqiqa yiiloto on anda ko woni haqiqa ɗum fof en jiiɗum e zamanu hande he diine e martaba e daraja e jawdi wona gotum enen nodde ɗon koye diine ceerno nihi en koye diine arsugu yahata ko haaju mum bonɗo e moƴƴo fof foti hen daraja yahata ko haaju mum Seydi Hadji Mouhammad ibn Saïd radiallahu taala anhu o wi won darajaji eɗen goodi neɗɗo wawa darade e majji sona yetto e martaba fasiqagal o wawa daraje e majji sona yetto e martaba nafiqagal o wi eɗi coomodi e ko halkata ko wiyete kalis ko ɗum noon joni so neɗɗo faami ɗum ha ɗum ruttanade deftere Allah e sunna nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam o fawo koyngal makko ɗo ceero makko fawi koyngal makko ɗo o fawo koyngal makko ɗo jinnayo makko fawi ɗo koyngal makko ɗo so tawi ko kalis o yiiɗi o liggo kadi ɗum kadi ko arsugo tan wona hay liggey o hokkata kalis kadi ko arsugo tan so arsugo ma hen tan a heɓat so tawi ko gandal o yiiɗi o jangga wa amma ko wiyete diine ko kam Seydi El Hadji Mouhammad ibn Saïd radiallahu taala anhu o gollanino en ha Allah jaaɓi o naani en nder toon o ɗacci en toon o ɗaddi en e oɗo woni ko jiiɗen oɗo ko dendagal golle ceerno ɗo gollunode kanko ala ko yeccitto caggal mum sona yen jokku golle continue ƴeewen ko Seydi El Hadji Mouhammad Saïd radiallahu taala anhu ko ɗalduno en ko ƴeewen kamɓe réalisé ji ɗiɓe mbanno e cagatagal maɓɓe hol résultat ɗin keeɓi enen ƴeewen ko mbatten koɗo Seydi El Hadji Mouhammad Saïd. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. wonno ziyara o koye lewru décembre e on saha ziyara réunion o waɗa e nder lewru janvier e nde ziyara o waɗa e ndun ɗon lewru e on saha janvier o waɗa réunion yimɓe fof nodda hawra yo yimɓe juɓɓin ko wiyete fedde nde ganduɗa ko fedde joguinde juɓɓuɗi kadi ko joguinde kayitaji jaɓaɗi hawra yo waɗe fodde yimɓe 17 ɗo cuɓa yoɓe jaaɓe miijano yimɓe nden fedde wiyande holno fotata lelorade so ɓe gartirani yimɓe miijo ngo so wonko fewani hen yimɓe ɓe ɗum siine so wonko mankiɓe hen ɓeyde so wonko a fewani hen itte Allah waɗi ɓen jeehi e nder ɗen ɗon balɗe ɓe gollidi e nder koye maɓɓe miijade hen ha ɓe keeɓi hen miijo holno ɓe poti lelnirde fedde nde ɓe nodditi yimɓe kadi batu goɗɗo mawɗo no on batu wano ni kadi ko heewi notiti on ɗon batu nde ara noon ɓe kolliti yimɓe holno ɓe miijori woni miijo ngo ko yo fedde nde jogo hoorejo gardiɗo wadde e ballodiriɗo mum
ko alda noon e wiyeede ko kaari min gardini wadde hen commission ngaji 4 commission goto o toppito kala ko faati e jokkodire commission goɗɗo de toppito kala ko faati e organisation woni juɓɓudi ko wayno ɗiɗo ziyaraji e ko nandi hen commission goto toppito kala ko faati e alhaali alqur'ana e duɗe muɗum commission goɗɗo wiye ko mawɓe men ɓe ganduɗa ko ɓe goni ƴewtantoɓe en golle men kala ko wi ina sela hen e yaadu seydi Hadji Mouhammad ibn Saïd ɓe mbatta en e lawol ɓe mbi ko ni ɓe jiiri commission ngaji ɗi kadi gona gudditiɗi so hoddirama hande ko sappo naati e oɗo commission wona eɗen guddimo kala mo jiiɗen bawɗo yantude e makko ina wawi yantude hen ko noonne kadi commission ngaji keddiɗi ɗi foof nde ɓe kaaliri ni yimɓe ɓe mbi ni na hawri heddi noon ko holɓen keedata hen to banggue hoorejo o kanko ceerno Mouhammad Siraji Agne o yimɓe ɓe teddinirimo yo ardo nden ɗon fedde o wona hoorejo o jogui ballodiriɗo makko to banggue toppitiɗo ko faati e jokkodire o ɓe mbaɗi ɗon biyeteɗo Mouhamadoul Mansour Bassoum ɓi baba Massa Bassoum goto mo ganduɗen kañum e wallodiriɓe muɗum ci barka yonantaɓe sallllahu alayhi wa sallam ko heddi ko enen ɓesgu dental ngal enen sukaɓe ɓe o wi ko heddi ko enen ɓesgu dental ngal enen sukaɓe ɓe nena ganaw loolu ñun ndawñi di njabootu dental gi ɓeyɗen tinnade no feewi e diine he ɓeyɗen wattude haqqille no feewi e ɓatoɗen jinnaɓe meɗen ɓeydoɗen tinnade e diine he no feewi ɓeydoɗen wattude haqqillaji men e ko tawnoɗen jinnaɓe meɗen ɓe enen goni e muɗum ko nena ganaw loolu ñun njaboot gi ñu gën a bàyyi xel ci diine ji bu baax ñu gën a bàyyi xel tam ci li nga xamante ne moom la ñu fekkoon suñu waajur ya nekk ci ɗum noon ko enen fof kono kadi enen sukaɓe ɓe ɗo e Dakar ɓesgu dental ngal wonɓe ɗo e Dakar enen kadi ɓeyɗen tinnade e siko keeriɗo o wi ɗum ɗone kadi ko enen fofof kaalda ɗum kono noon enen ɓesgu dental ngal sukaɓe wonɓe ɗo e Dakaru enen nene kadi ɓeydoɗen hen tinnade e sifa keeriɗo nene li mu wax njabootu dental bi yëpp la ko wax fépp fu ñu mënta nekk ci àddina waaye nag kàddu gi mu ngi ciy gën a bàyyiloo xel ñun ñi nga xamante ne ñoo fi nekkee ci Dakar ñu gën a bàyyi xel ci loolu
بالحق الحق إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. baɗɗo ceerno cheikh alhaji mouhammad saïd radiallahu taala anhu o ƴettimo o waɗimo ɗo woowo ngal ɗo dental neena santanan yalla mi nga xam ne def na cheikh alhaji mouhammad saïd radiallahu taala anhu mooy ki nga xam ne moom mooy wommat mbooloo mi o wiinde allah addimo nde tawi ina huufi leydi ndi geɗe ɗiɗi neena moom ceerno cheikh alhaji mouhammad saïd radiallahu taala anhu bika yalla inde fekk réew mi am na ñaari mbir yoo xam ne ñoo leen uuf keefeeru ina yiɗi modde leydi ndi neena yeefeer bëgg naa wann réew mi faasiqeeɓe ne kadi ina jiɗi jaalaade e leydi ndi faasiq yi tam bëgg nañu noot réew mi allah noon addimo ɗo yolde hakkunde ɗo neena yalla nak indi ko ci diggante boobu o heɓɓiti leydi ndi neena mu wollu xettali réew mi gooto fof o haalani ɗum o naanni e haqqille mum diine l'islam laaɓɗo cer neena ku nekk moom ceerno mu wax ak yow dugal ci sa biir xol ak sa xel diine l'islam bu leer naññ haal mo ngannduɗaa ko allah mo ngannduɗaa ko nelaaɗo allah sallallahu alayhi wa sallama haal mo ngannduɗaa ko cheikhana ahmada tidiani radiyallahu taala anhu haal mo ngannduɗaa enen jooɗiiɓe ɗo hannde eɗen kaala ɓe dendaangal seeramɓe dental ngal gollannooɓe allah njaɓana ko mum en kadi njaɓana alhamdulillahi rabbil alamina en jetti allah ko anda heen ko ɓe joyo fodde no windira nooni anduɓe bindi ɓe waɗanoɓe khalifaɓe ɓe joyo en jetti allah ndeɗo jonde ceerno men ceerno mouhammad saïd dendaangal wiyaaɓe seeranɓe dental ngal seeranɓe makko ɓe nguurdi e makko ɓe ngollidi e makko allah waɗi kamɓe fofof ɓe njehi ɓe ɗacci ko maɓɓe e ko wonnooɗo maɓɓe e to nelaaɗo allah sallallahu alayhi wa sallama e ko wonnooto maɓɓe e to cheikhana ahmada tidiani radiyallahu taala anhu ɓe ɗacci ɗum e junngo ceerno ɗum waɗi ko sifaaɗo ko no waɗi ni e no waɗiri ni ko ɓuri ɗum ina toon
en jetti Allah oɗo ziyara ko ziyara moƴƴo ko Allah omo gonɗi to Allah yo Allah yoɓ dental ngal sabi en ganda e men ɗo men en ngala kadi ɗo men ko men sababuyeji ɗi ena gona sababu ha dañen ko dañɗen ɗo ko nenanaka fekkontene xamuñu ci ñun fa ñun amuñu tam ci ñun fa ñun la nga xam ne dina nekk sabab ba ñi am lii ñu fi yàlla may kon nag sant yàlla rek moo ñu ñeel o wii ko muuyo Allah tan to mum nee na nammeelu yàlla rek la ca moom e barke nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ak ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam e daraja cheikhana Ahmad Tidiane radiyallahu ta'ala anhu ak ci daraja cheikhana Ahmad Tidiane radiyallahu ta'ala anhu e barkeeji silsilaaji jokkondirɗi dewondirɗi haa yetti ceerno men cheikh alhaaji Mouhammad ibni Saïdin radiyallahu ta'ala anhu ak ci barke silsil yi nga xam ne dañoo toppante jokkoo ba yegg ci ceerno cheikh alhaaji Mouhammad Saïd radiyallahu ta'ala anhu silsilaaji nayi ɗi kuutortoɗen ɗi e joyi goɗɗi mooftiiɗi e nder majji woni jeenayi neena ñeenti silsil yi nga xam ne yooyu nañuy jëfandikoo ak yeneen juróom yoo xam ne ñi ngi ëmb ci biir ñeent yi mu nekk juróom ñeent alhamdulillahi rabbil aalamiina o wii ko on sahaa kanko ceerno o woni heen omo golla haa o yettii ɗo e Ndakaaru e 1962 o wii dental ngal on sahaa ɓamee on dañi nee na moom ceerno mu nekk di liggéey ba ñëw ci Dakar ci jamono jooju 1962 la ci la wax mbooloo bi ne ɓamee on dañi fab leen am ngeen fab leen am ngeen mu bamtu ko ba muy ñetti yoon o wii dental ngal noon ko l'islam o fofof nee na su ñu nee dental bi nag l'islam bi yépp la heddi noon e hikma Allah gooto fof Allah ina andi ko mum e ɗo mum e ko mum ɗo tago ɗo e nder l'islam he nee na li des nag ci xereñu yàlla ku nekk yàlla xam na la nga xam ne mooy lu ñeel boroomam ak loo xam ne mbiram la ci biir mbindeef bi ci l'islam bi o wii ko ɗum waɗi kanko Allah o wii wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis o wii kanko Allah so tawi won ne'ma mo Allah moƴƴanma ya yettir Allah yewtude ne'ma o nee na moomu yàlla mu wax ne wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis su fekkente ne am na xéewal boo xam ne yàlla xéewale nee la ko na nga sante yàlla nettali xéewal bi o wi'ina kadi tabaraka wa taala wa in tauddu nicmata allahi la tuhsuha o wiina kadi kanko Allah tabaraka wa taala so tawi on mbi oɗon limta nemaji Allah on mbawa tongidde ɗi nena moom yàlla tam wax na aaya jooju ne su fekkente ne bëgg ngeen lim xéewalu yàlla yi mu leen xéewale mënu leen koo tënk ceerno wi ɗum waɗi eɗen ñaagi Allah yo Allah waɗ en heeriɓe almuɓɓe cheikhana Ahmad Tidiane radiyallahu ta'ala anhu
Ceerno nee na loolu moo tax ñi ngi ñaan yàlla yàlla nañu yàlla def ñu jagleel ci ay taalube Cheikhana Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu enen e ɓesngu men e tijaniyankooɓe fofof e juulɓe fofof e leñol nelaaɗo Allah fof sallallahu alayhi wa sallama nee na ñun nag ak suñuy njaboot ak taalube tijaan yépp ak jullit yi yépp ak xeetu yonent bi yépp sallallahu alayhi wa sallama ceerno wi ko heddii ko noon enen fofof ɓeydoɗen tiinnaade e toppitaade diine o no moƴƴi e koye men e ɓesnguuji meeɗen kala ceerno nee na li ci des nag mi ngi ñuy dénku di ñu soññu nañ gën a góorgóorlu ci toppatoo diine ji bu baax a baax a baax toppatoo ko ci suñu bopp te itam toppatoo ko ci suñu njaboot njanginen ɓiɓɓe men alqur'ana nee na suñuy njaboot tam nañ leen jàngal alqur'an ceerno wi kadi yo Allah yoɓan en ceerno e seeramɓe makko njobdi moƴƴiri ndi o haandini ɓe to makko nee na yàlla nañu yàlla fayal ceerno ak ay sëriñam fay bu baax ba nga xam ne moom la leen yelloloo ca moom yo Allah timmin anniyaaji maɓɓe e dental hee yàlla na yàlla motal seeni yéene ci mbooloo mi yo Allah timmin anniyaaji maɓɓe e tijaaniyankooɓe fofof yàlla na yàlla motal seen yéene ci taalube tijaani yi yépp yo Allah timmin anniyaaji maɓɓe e juulɓe fofof yàlla na yàlla motal seen yéene ci jullit yi yépp yo Allah timmin anniyaaji maɓɓe e leñol nelaaɗo Allah fof sallallahu alayhi wa sallam yàlla na yàlla motal seen yéene ci xeetu yonent bi yépp sallallahu alayhi wa sallama yo Allah rokku aafiya e rafiiji ɗi yàlla nañu yàlla may aafiya ci jàngoro yi ceerno wi eɗen ñaagi Allah yo Allah wat e leydi hee deeƴre e kawral e ndeenka o waɗa ɗum e leyɗeele juulɓe fofof ceerno nee na ñu ngi ñaan yàlla na yàlla def ci réew mi dal yàlla def ci réew mi méngoo yàlla def ci réew mi kaaraange mu def loolu ci mbooloom réewi jullit yi yépp sabu barke Allah e nelaaɗo muɗum sallallahu alayhi wa sallam ci barke yàlla ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam e barke cheikhana Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu ak ci barke cheikhana Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu e sabu barke alqur'anil azim ak ci barke alqur'anil azim e barkeeji seeremɓe men e seeramɓe maɓɓe radiyallahu taala anhum jami'an ak ci barkey suñi sëriñ ak seeni sëriñ yi yépp radiyallahu taala anhum jami'an alhamdulillahi rabbil alamina اللهم صل على سيدنا محمد وسلم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا ومغانم كثيرة يأخذونها وكان الله عزيزا حكيما وعدكم الله مغانم كثيرة تأخذونها فعجل لكم هذه وكف أيدي الناس عنكم ولتكون آية للمؤمنين
فعجل لكم هذه وكف أيدي الناس عنكم ولتكون آية للمؤمنين ويهديكم صراطا مستقيما وأخرى لم تقدروا عليها قد أحاط الله بها وكان الله على كل شيء قديرا ولو قاتلكم الذين كفروا لولوا الأدبار ثم لا يجدون وليا ولا نصيرا سنة الله التي قد خلت من قبل ولن تجد لسنة الله تبديلا وهو الذي كف أيديهم عنكم وأيديكم عنهم ببطن مكة من بعد أن أظفركم عليهم وكان الله بما تعملون بصيرا هم الذين كفروا وصدوكم عن المسجد الحرام والهدي معكوفا أن يبلغ محله ولولا رجال مؤمنون ونساء مؤمنات لم تعلموهم أن تطؤوهم فتصيبكم منهم معرة بغير علم ليدخل الله في رحمته من يشاء لو تزيلوا لعذبنا الذين كفروا منهم عذابا أليما إذ جعل الذين كفروا في قلوبهم حمية الجاهلية فأنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وألزمهم كلمة التقوى وكانوا أحق بها وأهلها وكان الله بكل شيء عليما صدق الله العظيم فاتحة صلاة الفاتح assalamu aleykum bandiraɓe musidɓe tedduɓe on calminama on juurama on jettama on jarnama to mbawɗon tawede e nder jokkina windere ɗi funnague e hirnague rewo kam e worgo sahal e ɓaleri sikki ala ko musidɗo moon Mansour Sall gorko mo Matam e kaggulade kaggude ɓuuri kayde ɓuuri jolide eɗen gondi kadi e caméraman men fa tabarakallahu woni Djiby Dieng fa tabarakallahu kanko jogani en caméra o eɗen ɗo e Grand Mosquée Boppu dental Madina Gounass dental Daka arde wadde couvrir oɗo ziyara fa tabarakallahu eɗen ɗo e nder juma o mo yi ɗum ɗon andi koye nder koye juma o gonɗen en cuwa yaltude ɗo e juma o eɗen e nder dental he oɗo ziyara mo gandanɗa hoorema ko ziyara pattam lamijo kadi ko Pindi TV no aadori tan waddude e moon e kala e saaha ko mana ganduɗa hoorema ko wayno dente diine so tawi noddi no aadorini tan e kala e saaha ari waɗande on couvrir oɗo ziyara mo gandanɗa hoorema ziyara cheikh men khalif men cheikh Alhaji Ahmad Tidiani Ba khalifa tedduɗo to Madina Gounass ɗum noon no mbiɗen ni saabu guila 1962 ceerno wi dental ngal ɓame on dañi guila nden serani dental ngal woni tan koye dañde
dental ngal woni tan koye ɓeydade ɗum noon ko dental ngal dañi ko yo Allah juundu ɗum kadi en ñaago Allah subhanahu wa taala yo Allah hokki en fandinde ɗum noon oɗon mbiya tan ha hande jokke tan suivre Aya o Pini TV sikki ala hay hunde ala ko humpata on e golle ziyara o e ko nandi kadi e ɗiɗo kewkewuji inchallahu tabaraka wa taala yettude ceerno men halifa men duwanade mo ñaganade mo nde Allah hokkata mo judde balɗe Allah hokkama kadi e kala ko ganduɗa eɗen jiiɗi ɗum taw omo tawe o artana en hen donc hande no mbiɗani ziyara o waɗi en jiino ceerno men halifa men ardi en jii kadi konnguɗi ɗi ganduɗa hande o haali ɗum o duwanima leydi ndi o duwanima ɓiɓɓe leydi ndi o duwanima julɓe kala o duwanima aduna o foof eɗen gandi eɗen payi élection ngaji présidentielle de 2024 donc ɗum ɗon saabi ceerno duwima deeƴere e jaam tawe e leydi ndi gueɗel gonguel ngel o yetti o jarni almuɓe foof kono o ɓuuri wiide ɓe yoɓe mbattu hakkillaji mabɓe e diine o yoɓe mbattu hakkillaji mabɓe e tijaniya o yoɓe mbattu hakkillaji mabɓe e deftere Allah nde e donc yoɓe mbattu hakkillaji mabɓe kadi eko nulaɗo sallllahu alih wa sallam jangguinanno yoɓe mbattu hakkillaji mabɓe kadi eko mawɓe men ko wayno ceerno Alaji Mamadou Sayid jangguinanno gueɗel gonguel ngel o arti ko ganduɗa kañum woni nokku o ɗo gonɗen ɗo woni histoire oɗo juma mo jiiɗen woni juma ceerno Alaji Mamadou Sayid mo ganduɗa ko rawane o uddita walla rawane golle ɗe timmi nde wonno golle ɗe woni duuɓi e dow ɗum ɗon mo holliti ko nokku mo ganduɗa gila 1962 ceerno Alaji Mamadou Sayid radiallahu taala anhu ana wiyanno ɗo ɓame on dañi noon wona tijjaniya o tan wona dental ngal ko julɓe Allah kala ko ɗum waɗi ceerno Alaji Mamadou Sayid wiyanno ɓame on dañi a 1962 so tawi ɗum ɗon laatima hande ngol konngol no haale enen ɓesgu dental ngal eɗen jiito en koye men ko yettude Allah oɗo ziyara en beltima en calminimo kanko ceerno en juurimom eɗen ñaaguimo kadi no ɗum ɗo juutata kala nde ziyara ali taw omo ɗo omo selli enen ne gonden e makko nde wonno ɗum ɗo tan woni ko keɓɗen e ngal ɗo dental donc en calmini foof en assalamu aleykum wa rahmatullah nanti ɗiɗo konngudi ɗiɗo konngudi juɓɓuɗi tañiri fa tabarakallahu ko ɗum woni sababu garal men ɗo e oɗo nokku tedduɗo teniɗo eɗen gandi dental ngal ko dental ngal ganduɗa ko dental jiɓragal sunna maha e nassul kitabe ko alda e bas ngal ɗo dental ko dental ngal ganduɗa sosa ko e deftere Allah e sunna nala sallllahu alayhi wa sallam e lawol seydi cheikhana Ahmad Tidiane radiallahu anhu en ji hande nokku o nana heewi teb fa tabarakallahu nder o e boole foof bandiraɓe notitima e nokkuji ɗi kala caggal ɗe kettiɗen wasiyaji ceerno ko hollu tan gila 1962 no wini omo wiyanno ceerno Seydou wiyanno dental ngal ɓame on dañi ɗum noon gila nden faade hande dental ngal woni tan koye dañde dental ngal woni tan koye ɓeydade ɗum tagui o wi ma kana lillahi dama wattasala wa ma li gayrillahi inqada wanfasal sikki ala kala ko wonira Allah ɗum koko ɓeydoto ɗum koko duumoto ɗum koko jokkata tan taƴata hay dumunno goto ɗum ɗo noon en gandi ko Allah nde wonno haalu pulaar ne mbiya tan ko ɓuuti holliri ɗum ɗo holliri ko renti ɗo ko fof rentiri ko saabu Allah saabu arde juurade ceerno o khalifa o timmuɗo lomto e banggueji ɗi foof ceerno men khalifa men ceerno Alhaji Ahmad Tidiane Ba khalifa tedduɗo to Madina Gounass barkinorademo nde wonno ko jiyaɗo Allah ko waliyu Allah laaɓɗo laaɓtuɗo no jiyaɗo Allah goto wiyano seydina Aliyu omo wiyanno inna lillahi ibadan fotana طلقوا الدنيا وخافوا الفتنة علموا نظروا فلما علموا أنها ليست لحي وطنا جعلوها لجة يعني جوجي زيابة الله بنغندودا كوبي جوجبي كوبي جمن حكيلاجي ان دبن داري اودو ادuna be ƴeewi aduna be ƴewridi aduna be tawi aduna wana hoɗorde mana ganda wona be seeri aduna so hoddirama aduna ko mana ko debbo be seeri ɗum sergal ngal wonta daktade ko ɗum tagi noon ɓe mbaɗi mana maduno ko maayo ɓe mbaɗi laana moƴƴa woni golle ɗe ɓe juli e ka laana ɓe mbawi lumbude mana e oɗo aduna koɓe ruuɗiɓe fa tabarakallahu ɗum noon en je ziyara o ko ziyada so tawi en nani ziyara ko ziyada zeyyin o ko ɓeydade to Allah ya o ko yusru mana gandanɗa hoorema ra o ko rahma ta o ko tawba sa ari ziyara mana ma heɓ ko wiyete ko ɓeydade ma ɓeydo to Allah tabaraka wa taala ma ɓeydo to diina ma ɓeydo e banggueji ɗi kala so tawi kadi wiyama yusru sa ari ziyara ma heɓ ko wiyete ko newuya dendagal ko sattirnoma ma Allah newnan ɗum tabaraka wa taala kala kadi ko gandanɗa hoorema yurmede Allah ne jippo e banggueji ɗi kala kadi ma heɓ kadi ko wiyete tawbat sa tuɓani Allah ma Allah jaabi ɗum noon
eɗen gondi ɗo e goto e jinnaɓe men fa tabarakallahu kadi koye almuɓe dental ngal ɗum noon en tottanmo konngol tan o salmodira e bandiraɓe baba bisimilla aɗa e aya o Pidi TV inchallahu salmodira e bandiraɓe. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. oɗo wiyete ko Mouhamadoul Moukhtar Sow walla mbiya Siraji Moukhtar Sow jeeya ko wuuro men no wiye Sinthiou Bamamɓe kadi min gila 74 ha joni mbaɗa ɗo e dalle 74 garmi ɗo ko nden Allah dimi ɗo e Daka he nden somin jaha Daka min jahat min jettano koye bayi jagalaji ko nden laabi ngala alhamdulillah Siraji Din ko neɗɗo ko labɗo laɓindu nomin ñaagui Allah neɗɗo fof mo Allah wawi yo adduga neɗɗo noon ñamata ko yeɗaka hamin ñaagui aduna o tan yimɓe yo gar jiiya ko woni ga ko Allah tan woni ɗo ko Allah tan woni ɗo nomin ñaguima Allah yo Allah juuɗu ɗum ɗo ceerno inde ko Mouhamadoul Moukhtar Sow toon to Sinthiou Bamamɓe fa tabarakallahu Mouhamadoul Moukhtar Sow beele tuggi 1974 faade hannde no foti duuɓi ko ɓamɗa arde dental Daka walla dental Gounass. par ce que sa ƴeewi joni en woni duuɓi 95 presque ko ɓamɓe arde ɗo ceerno mawo tan min mbaɗi Dakaji jeeɗiɗi ade min ko kanko guinnirami kanko dokkami eyyi ko kanko nami waɗiɓe ceerno Amadou Sada Poolel noon hamin beltini Allah noon garɗo ɗo foof hamin mbawi ko minen walli kono hamin jaati o eyyi wona min gandi ko woni hen ko eyyi gati hamin ñaagui Allah tan neɗɗo fof yo Allah addu ɗum ɗo ha anda ko woni ɗo ko eyyi kono ɗum noon neɗɗo fof yo Allah addu ɗum ɗo beele anda ko woni ɗo ko daña e ko dañateɗo ko ɗum noon beele a meeɗi arde hawrude oɗo ziyara walla ko ngol ɗo woni lawol ma gadanol kadi holno jiiruɗa kadi ziyara o. ziyara o alhamdoulillahi rabbil alamin Allah alhamdoulillahi rabbil alamin Allah o moƴƴi o feewi o waɗi fayida hay hunde mankani kadi no wiruno ni hay hunde mankani hen non ko hettere Allah noon eɗen jetta Allah eɗen jettano ceerno Allah kadi eɗen ñagonoma Allah yo Allah juutno guuram ɗam amin ya rabbal alamin ko noon tigui eɗen ñagonoma Allah yo Allah juutno gurdam ɗum noon eɗen gandi ceerno Ousmane Ly kadi nanɗo inchallahu taala saira madiyanke ceerno Amadou Tidiane Dieng ceerno Amadou Tidiane Gueye dental Allah hinna Saare Minna machallah bisimilla innito tan inde ma yettode ma. eyyi ko min ko ceerno Amadou Tidiane Gueye to dental ceerno Djibril Gueye Thiaroye eyyi ko weltade kadi no feewi hawrude oɗo ziyara e yettude Allah no feewi ñaagade kadi ceerno men ceerno Ahmad Tidiane ñaagade ceerno men ceerno Ahmad Tidiane Ba nde Allah kadi acciramo jeeso meɗen ko juuti wadde hen cellal afiye ɗum ɗo ko weltare l'islam nde wonno l'islam ɗum ɗo yiiɗi kadi eɗen gandi ceerno men ceerno Tidiane mon ɗo nawi l'islam o fof noon so heɓama ko barke Allah e nelaɗo muɗum barke Cheikh Tidiane e barke seere makko surtout noon barke jinnaɗo makko ceerno men ceerno Hamad Saïdou ɗum noon wadde hannde so tawi Allah newni o rendini julɓe fof e oɗo nokku mo ganduɗa ceerno men ceerno Hamad Saïdou daratno ɗo henna ne waɗa ɗo qala Allahu qala rasulullahi hannde ko Allah newni o ari ha enen ɗum koko ko yettirte Allah kadi no feewi e ñaguete yo Allah juutno gurdam makko moƴƴina battane makko min beltima noon no feewi e ñaguete yo ɓooy dusde en ngala ko wona ceerno Ahmad Tidiane Ba en ngala ko wona ɗum ko weltare julɓe ɓe fof wona Tidiane koɓe tan di ala kala biya asadan la ilaha illallah ummul islam fof ɗum ene welto ene yordma ene welma jetti Allah no feewi jarama min calni galle fof salamu aleykum wa rahmatullah. wa aleykum salam wa rahmatullah barakatuhu a jarama no feewi yo Allah yo moƴƴere ɗum noon eɗen gondi ɗo kadi e musidɗo men guiɗo men fa tabarakallahu ceerno Ousmane Ly fa tabarakallahu bisimilla ceerno Ousmane aɗa e en direct aya o Pidi TV salmodira e bandiraɓe yeɓiyankoɓe. eyyi jarama seydi Sall en calmini Pidi TV naɓe kala e gardugol mawɗo ceerno Abou Diop e dendagal liggotoɓe golle hande ko yettere Allah ñalawma yettere Allah no feewi Allah tawnino en rawane oɗo ziyare pattam lamo baɗoɗo e Dakar eɗen mbawi wiide ko comme Daka sababu nde anasiruji mum ɗi jiiɗen to ɗi ko ɗin tan jiiɗen ɗo eɗen jettira ɗum Allah ɓame on dañi mo ceerno haalno guila 1960 ha hande ceerno ene siftira ɗum saaha kala hanki tan saaha kala aɗa yiya hunde nde feeñanma tawa andano ɗum ɗo ma yetta ɗo walla ma wani ganda ɓame on dañi o nde ka joni gasanta o kono noon tigui noon wallahi ko noon tigui ɓame on dañi o ha jon gonɗen tan koye dañde ceerno Ousmane Ly ɗum noon yo Allah hokku en fandinde ko dañde ko ɗum noon holno jiruɗa ziyara o holno jiruɗa dental ngal kadi holko basirtoɗa kadi bandiraɓe yeeɓiyankoɓe windere e alhamdulillah dental ngal jiiɗen ko dental ngal ari no feewi ɓe notima ziyara o rewi lawol dental ngal programme uji ɗi moƴƴi ɗum ɓeɗen jettiri ɗum Allah kono basirɗen musidɓe ɓe e sukaɓe men surtout rendo men hannde ko heddade e diine mabɓe
e nangtade e hanki mabɓe haade kay hanki o ko hanki moƴƴo so hanki seeremɓe hanki almuɓe e seeremɓe men oppanɓe en ɗo ɓeeɗo seeremɓe nde nangtotoɗen e mabɓe nangtotoɗen kadi e ko rewe mabɓe ko ɗum woni ko mbasirteɗen e mabɓe keneeli jahoji ɗi mbasa naworde en ko ɗum woni ko mbasirteɗen renda ko inchallahu taala ko noon tigi a jarama no fewi fa tabarakallahu sero Ousmane Ly en nani wasiyaji ɗi kadi yo Allah jaabo dowuji ɗi eɗen ñaago Allah subahanahu wa taala keneli bippoji ɗi keneli naworoji mana naworoji yimɓe ɓi woto ɗin keneli nawor en barke duwaw ceerno e seeremɓe mum bijaye seydou wujub alami suud ɗum noon assalamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuhu fof ko enen fofof keɗoɗi ɗum ceerno nena liñi fi ɗon wax yëpp ñun ñëpp ñoo ko déggandoo ko wiɗo joni ko addimo ɗo joni ko haa jiyodiren tan njuurodiren nena li ko indi fi léegi mooy ngir rek ñi gisante ziyarante ceerno wi haa joni tan enen fofof ɓeyden tinnaade e toppitaade diine men no moƴƴi e koye men e ɓesnguuji meɗen kala ceerno neena ba léegi rek nag min ñi soññu nañ gën a góorgóorlu toppatoo suñu diine bu baax a baax toppatoo diine ji ci suñu bopp toppatoo ko ci suñu njaboot o wi enen fofof njaggen laawol cheikhana ahmada tidiani radiyallahu taala anhu mbirden enen e ɓesguuji meɗen kala neena ñun ñëpp ñu jël tariqa cheikhana ahmada tidiani radiyallahu taala anhu di ko werd ñun nag ak suñuy njaboot yëpp ɓeyden tinnaade e toppitaade diine men no moƴƴi e koye men e ɓesguuji meɗen neena ñi gën a góorgóorlu toppatoo suñu diine bu baax a baax ci suñu bopp ak ci suñu njaboot topputeɗen ne kadi jokkere en ɗam ndeena kadi no moƴƴi neena ñi góorgóorlu tam toppatoo jokku mbokk ak men tam bu baax a baax a baax toppitoɗen ne kadi golleeji men ɗi eɗen mballitoro e diine men e maslaha meɗen fofof ñi toppatoo tam suñuy liggéey yi nga xam ne dinañ ko mën a dimbalikoo ci suñu diine dimbalikoo ko ci suñuy maslaha yoo Allah wallu yàlla nañu ci yàlla dimbali o wi Allah tabaraka wa taala wi atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum Allah tabaraka wa taala o wi ɗoftoɗe Allah ɗoftoɗe nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ko noon ne kadi ɗoftoɗe joomiraaɓe fii e mooɗon ɓe ngannduɗaa Allah ina waɗi fii e mumen ɓenne kadi ɗoftoɗeeɓe nenno yalla waxnane nañ topp yalla topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye tam ñi topp tam ñi nga xam ne yàlla def na suñuy mbir ci ñoom ñooñu tam nañ leen topp mi ngi ñaan yàlla nag yàlla nañu ci yàlla dimbali yoo Allah wallu yoo Allah reen yoo Allah wallu yàlla nañu ci yàlla dimbali te yàlla nañu ci yàlla wottu e ceerno wi so tawi yiɓɓe nangude wirdu ndu ina woodi so ina emon yiɓɓe jaggude wirdu ndu mbi aha ina woodi e maseydu toppirɗe kala jinnooɗo jaggude tan yo naat ɗon kala jinnooɗo jaggude tan yo yalto ara ka abaɓe sahabaɓe janeekoɓe nayi waktuuji ɗi jeyiɓaade ka debbo kala waktu jontuɗo tan a salli ko to cuuroɗa njuulaani nokku ma kala ko Allah yamiri ngolla ko Allah haɗi goppa joyi jiɗa cheikhana ahmada tidiani radiallahu taala anhu ko ɓuri ko neɗɗo ne yiɗa nene mum e ba mum e denndaangal ko yiɗete ko wona Allah yinanaɗo mum ceerno kadi lomtiɗo cheikh tidiani o rokkuma wirdu one ko noon jiɗirtamo jeegom a hoolata ko hoɗo Allah wiyete hoolaade hoɗo Allah ko mbiya a jaggi yimɓe ngu tan a nani ko haala e wirdu e moƴƴere jaha mbaɗa ɗum hoolaade aɗa ko Allah yina ɗum a waɗata noon sa jaggi ɗu a ɓeydoto hulde Allah walla jaggafa kade Allah jeeɗiɗi a yennata cheikh tidiani a añatamo jeeɗiɗi sa jaggi ɗuɗu a dumoto heen ha mayde tawi a accata jeenayi a fiɓata e ɓernde ma gonɗina denndaangal moƴƴere nde nanɗa no haali e yimɓe he fiɓa ɗum ko goonga
ina jeeya noon seeɗa kaalaɗo e ɓuuro wirdu nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam o wi omo defi kala jagguɗo wirdu ndu an te o ɓanndu ma harminade jeeyge manata aljanna ko alda e hasɓede e lettede ɗum noon ko an jagguɗo wirdu o nene ma bam ma e ɓiɓɓe ma joom galle ma isiraɓe ma rokkuɓe ma rewɓe eɓe dokkuɗa rewɓe fofof kamɓe limaɓe ɗo ɓe fof ɓayda tan koɓe juulɓe eɓe gonɗini Allah ɓe jaddani Cheikh Tidiane ɓe gañanimo hayso ɓe jaggani lawol ngol kamɓe fof ɓe natat e defare nelaɗo Allah he sallllahu alayhi wa sallam ɓe naata aljanna ko alda e hasɓede e lebtede saabi barke maɗa an goto jagguɗo lawol ngol o sappo a yaata noon aɗa witta aɗa miijo aɗa yeddikino e ɓerde maɗa moƴƴere haalade ɗo nde holno nde wonirta gonga ala a gonɗintu tan nde tawno ko ɓural noon koye juuɗe Allah woni mojola fo o rokka sappo e goo a fatat ha dokkeɗa wirdu nunde puɗɗoɗa wirdude sappo e ɗiɗi wadifa e wirdu aljuma ɗiɗo ɗiɗi ɓaade ka debbo kala hen ko yonti waɗede a salli goto tan cuuroɗa mbaɗa ɗum ɗo nokku maɗa ɗo sappo e tati e nder wadifa he wonko jangete hen no wiye jawharatul kamali a jangata ɗum so wona aɗa timmini laaɓal ndiyam woni timminde laaɓal ndiyam noon ko taw ɓanndu ma no laaɓi comci ma no laaɓi nokku no jooɗiɗa ɗo no laaɓi aɗa wondi e sallige ɗeɗo laaɓe nayi so ɗe ndenndi e ma aɗa wawi jaggude jawharatul kamali sa ngakkirama hen noon hay soko laaɓal gotal ko noga salatul fatihi ɗumtinta e nokku jawharatul kamali sappo e nayi a tikkodirta a taɓɓidirta a añanta hay goto e julɓe tengti noon musidɓe ma tijjaniyankoɓe sappo e joyi a hoynata wirdudu woni hoynude wirdudu ko ɗacca ha waktu o yawtade fuɗɗa wirdude tawi a ala gandu kaɗɗomo wirdude sappo e jeegom a yahata aɗa rokka wirdudu wonɓe tawa an a yamiraka ya rokkiru sappo e jeeɗiɗi a teddintu kormina mawnina dendagal tijjaniyanke tengti noon seeramɓe hohoɓe mawɓe lawol ngol sappo e jeetati saɗa wirda ɓanndu ma e comtima fof tawi ina laaɓi sappo e jeenayi nokku ɗo jooɗiɗa aɗa wirda ɗo kadi tawana laaɓi non ga so aɗa wirda a jooɗoɗo kuccita funnage so wona tawi noon koyɗal ngal gonɗa aɗa ummi e nokku aɗa fayi e nokku ɗum sa fayi e wirdude tiinema nde ɗo hujjudi fo tan ko ɗon kuccitta ɗum ne sa jawɗo walla sa baɗɗiɗo walla sa jarowo koyɗe no gas e goo so aɗa wirda a deƴƴat ndeeƴa tuggude nde puɗɗiɗa wirdude hani jofnuɗa hay goto a haaldata so tawi ne won garɗo yiɗi haaldude ma ne a jaɓotako so wona tawi noon yiɗi haaldude ma ko nene ma walla bamma walla ceerno ma dokkuɗoma wirdu o walla joom galle ma ɓeɗo nayo kala e maɓɓe joguiɗo e ma haaju e nder ko wirdata ko ina yiɗi haaldude ma aɗa wawi nangude yabere ɗo jarata ɗo keɗɗamo omo haala aɗa jaabo so gayni jokkat ɗum hay hunde bonnata e wirdu he nogas e ɗiɗi saɗa wirda ɗo jooɗiɗa ɗo a tawlat ɗo yeeso ma ɗo mbaadi cheikhna ahmada tidiani radiallahu taala anhu piɓa to nder ɓernde ma wonde aɗa jooɗi yeeso makko aɗa ɓeyɗitoromo hakkude ma e Allah aɗa barkinoromo aɗa sembinoromo aɗa jokkoromo ko ɓuri timmude noon e ɓamtade e towde e mawnude e nafde ko tawnude mbaade ñalaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam nogas e tati karfeje wirduɗe jangataɗe sa almuɗo jannguɗa aɗa andi ho karfeje ɗe pirata saɗa wirda a janngat karfeje ɗe taw ɓernde ma ɗe no tawni firo karfeje ɗe sa anda ko karfeje ɗe pirata noon saɗa wirda jannga ha laaɓa ñumboɗa ha noppi ma ɗinanta ko ɗemgal ma ngal jangata ko beɗa haqqille ma o e ɓernde ma nde e an fof ina wawa yowitade renda suro e ko gollata ko allahuma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim al-fatiha Raji Alaji Amadou Agne comme président COD ko adi fof oɗo ziyara ko ziyara mo ganduɗa hono ma wiyete ko ziyara ɓesgu dental ngal ene adori kala no ceerno ari ɗo e Dakar ɓe denda dendagal duuɗe alqur'ana ɗe e dendagal COD waɗa organisation o ɓe gaara ɓe juuro ceerno ene wayno ko oɗo ziyara hannde woni mo mbaɗɗen ɗo e ndi noon ziyara o machallah alhamdulillah rabbi alamin dendagal presse o ko wiyete national international fof ari kamɓe fof e mbaɗaɓe remercier e dendagal ɓe ganduɗa hono arde pour tawtere pour découvrir juma o e mboɗɗinde événement o moɗamin wonde décrypté message mo ceerno haali ko fati e jaam ko fati e no yimɓeɓe jangguirta sukaɓe ceerno kam kañum message muɗum hannde e message kadi woni ɓesgu dental ngal ɓe ganduɗa ko kamɓe kaali
en fait message hande o ko pour wiide yimɓe ɓe yo ndeej vraiment toppito diine muɗumen aussi kadi dañano paamirajo référence on ɗon noon eɗen gandi ene sénégal ne joguino aadori goto fof ene joguino paamirajo ne ceerno mo ganduɗa hono mo ene yoni ɗum ɓen seeremɓe so tawi woni yimɓe tugnima e heɗade kaɓe kalata ko gueɗe kewɗe hannde ɗe ganduɗa hono jawji adunoji ɗino paami ɗum heftata ko yimɓe ɗum tagi hannde ceerno en kamɓe ɓe gurtini ko pour yimɓe ɓe yo tinno jagga e deftere qur'ana o aussi kadi tinno e sunna nera allah sallallahu alayhi wa sallam o aussi kadi tinno e lawol cheikhna ahmad tidiani ɗum noon ɗeɗo gueɗe eno ko ɗum tan wonno ko ceerno mouhamadou seydi radiallahu taala anhu gollanno ko ɗum noon kadi cheikh tidiani gollanno ceerno koye ngol feere tan woni garanmo ko hannde kadi e message makko ene woni ko ɗum noon tan ɗum tan woni hannde ko haalaɗo enne eyyi COD kañum ko ɓurno wonde fayida e darde muɗum kañum ko yuɓɓinde kala ko yahata e ɓesgu dental ngal ha tenki ko yahata ɗo e Dakar e ko yahata e dental ngal de maniére générale ha heddi noon Dakar no toon Dakar ko fondation wattuɗum organisé kono COD kañum Allah waɗi jogui ko juma kaɗo jogui kadi no famiraji ko organisation almuɓe pour wadde ɓe remobilisé ɓe kono hunde wotere e aussi ne kadi vraiment wadde feere kala almuɗo COD kala to wawi wonde almude dental ngal ɓe mbawa wonde hunde wotere aɓe mbaɗa organisation wuyi on saaha aɓe mbaɗano famiraji no pied on saaha so dental ngal darima tan taw kamɓe aɓe daari par ce que sa yi organisation paɗo ni a andat wattuɗum ko jawdi hewdi ɗum noon noon ko ɓesguji dental ngal almuɓe dental ngal goto fof ittata waɗa hen mbuɗu muɗum ɗum taki e dow ɗum min mbiyata wonde COD waɗi lancé à partir de oɗo ziyara woni pour section ngaji ɗi au niveau national et international hankkadi yiyede darne so wawi noon pour cotisation ji ɓuuri yajde on sahane kadi organisation ɓuuri jogade fayida